Oui. Muniru. Alaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, langsung tahu yang udah jangan. Mana nggak jual? Bingung orang, bejan. Oh no jam. Noi. Sabanan, alhamdulillah. Ko kama mi ari. Ko toli. Fay ben no yewtude lankon da wadde ka galle ga ko. Ya andi non ko yewtuno den kon fewndo naate no da do ka yejiti. Faybe ko ndu yewti on. Jiwbe be on da naatude gabe. Ya andi mi tongano mi hirsu naadugol debbo nyanano ka galle am. Mi yewteno mi yida yi'ugol debbo nyanano ka galle am jina waɗataake nder ko. Mi yewtuma ñoddi suudu an nun kadi naayo manko rewɓe watti piirude ga ɗo wonti baara ko jokkuɗa kon fof mi andi hanki ko feƴƴi ɗo kon hewtoyinam ɓay noon a firti mi firti mi hollete a firti par ce que onon
holli la dugula yagal la jenga ci hakke ko mbo halani o ari gañ ari tawi ga rewbe ko ommi humpa taw ommi humpa wolan on ko yiyali la humpa on don ko parce que yiwbe voilà joni min mi ari ka mon don halani la condition ji mon ni ko honno min nunnani ko parce que la ngandi mi waway min mi nunnata ko mi wawata o maki wonde mo yida rewbe janambe der ga min mi awa ha jonga laay dum debbo janano artado aduna tanke min munir mi do si goddo yehi wi on ton o yiga debbo janano ko waddo ton ko yiwdo nge ko nando ina gotu yo nango jungo ngon o arda e mom o holla on wontiki mais goddo yahudum wala nanon jabon dum ala je mijite moƴƴe yandi acce ha yiyon si on yi problème ala hare o faalo wo wade Muniru mais si on yiyali taw nanutu etto Muniru yandi nam a faala la innude ko fenande min on to mi anda ko na wolede ko ha mi anda si goddo woluy ko anda mi anda min gasi sagano acce hatiniro gite mon de yiyon ella min ko dum mi faala en famotiri si Allah jaɓi mi hollake jaa min ko min tuwoni ɗo ha jon ala debbo janano gasi yo en kike awa min ha jon ala debbo janano ñande ɗon aɗon tawɗon ga goɗɗo o probléme ala re waɗe ko falde Muniru nam a faala innude ko fenande ala je mina ko fenande mais gonko wola ɗon waɗali ɗo on do gasi ko halduɗen kon jogi ka jogi ɗon ɗon miɗo jogi ka mi jogi ɗon gasi yandi ella ko ɗum mi hollete ha yiya probléme ala mi wayin tike awa ala je ñalle jannan awa on jaram boy mi lowtali anay bitino Allah ni golle on fer amma no dum mare fuɗɗaki lortagol le hare ko mireta dina amutiyage on kadi no ɗuuɗi sanjike mo gongeni tulte hooƴe kadi ay siwtoɗa ɗon sa ne ɓitno ɗo seeɗa a tawi min mi yaltima yaha andi ɗan garde mi nuttiroma ɗo en ha ɓayno yandi ka honno e bébé oui ça va ida e jam jam tum sinari mi wullama ma komin mbuuri non seulement jom janɗi foire tuuni hay goko mattori ɗo en ko ɗum ɗo tummi heddorno ko laaɓi si ɗum ɗo tuuni aɗa ande mi heddora fus ko laaɓi joni mi heɓay komi sangal à partir de janngo mais Dieu merci Allah waɗi hande a laatini fi kala mi noddima ɗo combien de jour ala arde ñande o ñala ngadda e coñci ɗi ngadda e mi alama yiɗi a tew toon fenanala joni ka est ce que ñam sangata ɗo lekke ɗo ɓaya diiɗi honto sakko andi chéri oui mi uppi coñci ɗi ñangas mi buli buli teɗɗi fof mi liili non ko ɗum welide ala ko ala ande an sa uppi a mbulay a paasay kadi jooɗi noon bébé mi annda siko nena lilti suuɗi e siko baaben am e siko goɗɗo liltiɗi nabi mi ɗaɓɓiti coñci ɗi han mi ronki bébé mi taalidi so ko soɓe wonɗa soɓe bébé soɓe wonɗa soɓe mo woni bébé safe min tigiɗi taw ɗum ɗo no ngalɗini nanngu
donc de balle do foko moma noddi ko ngala arde adda cionci ni gontere wonda préparer ko ɗum ngari ɓa yaari mi yitali coy mila haɓɓete ko tuma mi yitidi o kono mi daari hacci ni min numa mi yaari coy kasi kami ko cionci a majji ɗo min munir naɓa uppa cionci andi garta ɗo inaɗi majji cionci andi min fijay mum cionci andi majje ta juuɗe ma an so bébé min kadi haccidi majji a yitayɗi vaut mieux yaha fewndo ɗo siko biro ma liltiɗi ma siko baaɓe ma ɓe jonnitamaɗi ma ɗaɓɓitoyaɗi kala kadi yaari coñcan ɗin kanji tigi ɗi arta haɗi yewtalan coñcan ɗin watama juude juuɗe ma ɗi lutta namere depuis heccitiyanki mi nodduma wiɗaɗa adda e coñcini heccanki mi nodduma wiɗa adda e coñcini hanki mi nodduma wiɗa adda e coñcini hande kadi ara ɗo e ngene ngene arta ɗo explication jako ɗum ɗo anno arane awa fijay woni konko wonɗa ɓuɗe ɗo marsata coñcanɗi min mi hettayɗi a hartiraɗi ɗi temmi tis haade no waɗinde wotere ñande a uppanno yanno artoɗa mi contrôle tawi dolo koye ɗiɗo eno manki ñande ko kadi mi contrôle tawi pantalon goto e dolo koye ɗiɗo eno manki mi lawama wujjude coñci min ya ko no yarta seeɗa seeɗa hande no joni goɗi fof min kadi namin si mi wawalima soɗande coñci mi ɓeyditanama mi ƴettata coñci maade mi bulo kadi ma mi ƴettani mi hokkadi goɗɗo awa si a ƴetti cencu an ni a hokkitiri keɗiraɓe ma ɓen o mo hokkuɗa ɗon siɗa yiɗimo a sonnaymo coñci andi ndi yartay an noon mi hoolakima mi huti kenoma neeɓi min si a woli no hunde ko tomi fer accunani huyowɗa honduko coñcani kono mi endo dañi ne koy ayamolo mi ɗaɓɓitadi mi ɗaɓɓitoyedi sa sonki kadi e suudu ɗo sonketake anani sonka ɗo sonko ɗo a mi nantu kadi keda sika ɗo sonko a falla yawade joni a falla yawade a watta fermude hunduko mako nanoma ɗo sonketake nanama ɗo sonketake calme. Aku nanya mi ganda dia itu. Agora tá uma Aku nanya mi ganda dia itu. Bilhin di luar bisa ikut listrik. Mondo linda. Kalau bilhin ini. Kono mendo da tunjan. Kena bola mi dak mai mi anda. Bola mi ami dak kali mi anda. Tunjan wala. Kumujung dah, awalnya tu kumujung dah. Seolah kumujung dah. Kumujung dah. Mimi jona dia ego. Mimi joka kau sina. Kono sikit dah tunjan ni obi sila. Apa joka kau sina? Kasi kami lamar sendiri apa kono rapat? Hai tak? Hold telefon mau. Hold telefon mau. Itu korban. Itu korban.
ko Umar bebe do ko mbuna ha ne goy ko Umar bebe do ko mbuni on non na ko pe gore jam suwadu no o e gore gaynde de do suwadu na ko pe makko non angi makko yo bebe do nari mo wonde gore jam ari be yey ni restaurant o loddi la do joni mi yurondiri gore jam Imu dah, ayo, imu. Nang lopi. Pompu. Pompu anu ni. Oh ya. Wana mendo la tuyo. Wana kono mendo tadi. Mimi ya wewe. Ayo nami wataka suru mina. Tempo kadang. Orang kau dong. Telefonango non yamba. Telefonango ko kita eno kigani ta telefonango mia. Hon biasa. Oyata. Awani mo memu ino. Yetu mumi. Memu. Hawo ngaya. Kuja mumi. Yo di telefonango. Kabarin aku. Mana mau pergi? Ajidan. Mini ajidan. Vrai mamare cekan katire danande mamare jidirare ron jito ka anga ya hersata anko ko wonna dala ngala de ko ko je kay ta sowo di be makko dar tunkat hi a hersa a wula ta hersa ta ta anya nga ha indu ma dimo ayo na dimo anga hersa ta so indu ma dimo ayo na dimo da tu sai mo dai ne mi bi ko mi fala karo du bepetu da ko pata yimbe horulu da na motu tun goɗɗo kadi no wayri anda dini ba mamare lannude ɓay ɗum ɗo anda sertiyemu haranani gu jekka ko hiɗa andi ko ɓimbi an jooɗorɗa ndaari no wawɗa hande ndaari a hersali hoorema halimata a hersali hoorema ɗoya innude a seedi e ɗum ɗo siɗa anduno fimu haya ɓattata kono ko ɗum woni siɗa anduno fi ɗum ha no mi desiyansike fiima subhanallah da hulɓini few a gani rappude ɓay a rappay woni aduna ƴeewa talan ko aduna ƴeewali ba
e ngol lawol ngol mi rewi ɗo e ko metere goɗɗo ko an sa nani noon tuundi turindi ɗum ko an sa nani taafu taarindi londe ɗum ko an sa nani man kam basalle ko urata fatali ɗum ko an min ɗawalan haalande ɗum a famin no munir mi sikkuna bonnino dewgal ma ngal sabu munir ka mi bete mi ƴettaka mi bete mi nayo dewgal am mi bolji mi ari mi jokki munir munir jokkiɗa mi jokkimo hey ko aduna ni min na en siɓɓe na en iwdi min wata en ma sikkanala hina en siɓɓe hina en iwdi en fotti min pus ala hakkunde men e puis hara fillonaki ba ko hande hewtanma boljangollal ko yata toroɗalan ala ko haalanalan ko hande hewtanma bolcangollal eppi ko a dugula duttu dugula si goɗɗo no ɗaɓɓude si fotti e mara yo yiltu ko vrai dugula an ko vrai dugula duttu dugula an halima Allah ko baɗani ko on ɗum donc ma kos a iwde ka iwɗa ara haka amen ɗo yenna hara wattanali si wattiti mi innuma hara wattanali si wattiti hara a hewtitali ɗo ha maya hara tippitaɗo e haalangolla an mbaɗa oosi an ka hombo mi hawjantama e fottayno gasa en fottay nde pus o wiiti après ko anga tuusuri hayo hersata awa hiɗa raagi few min kam na ƴeewatalan ko aduna ƴeewani magoy awa hiɗa hooli few yomi itta ɗo hande kadi adi